رحمه الله وقال عز وجل: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. هري توكدي هاني كو آية جي يوندي دين يهندو قرآن القرآن الكريم سيفو رجل القرآن الكريم سيفو ترى immorde e wongol ko nde yurmede e wongol ko nde annora e wongol ko nde cellal e wongol ko nde peewal ko hewr ɗum ceerno o woni e yahude o wi wondema ko onon Allah subhanahu wa ta'ala wi en ya ayyuhan nas ko onon yo yimɓe qad ja'akum burhanun min rabbikum haray dey woni dalil ari immorde ka joomi moɗon woni ko ari o wi kadi wa anzalna ilaykum nuran mubina ko jippini faade e moɗon annora ɓanguɗo o wi fa amma alladina amanu billahi wa'tasamu bih ay i'tasamu bih القرآن فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. بعد أوي كان كتيرنا كدي وقوله وقال عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وحبل الله هو القرآن وحبل الله هو القرآن وقال حبل الله القرآن الكريم ودي يقول له واعتصموا بحبل الله جميعا جوجيتي اون فو مودون هوندو القرآن الكريم جوجيتو ronde immorde e jangugol e immorde e gollitirgol pour wadi sen taskike do baawo wi en jogitonde fof wala tafarraq wata en sertu ɗum ɗon no andina wondema angal sertugol ngol ko sabimbinta ɗum ko sen jogitike alqur'anare nde kono si goɗɗo goo jogitike alqur'anul karim goɗɗo goo jogitike ko baba en makko wowli kon ɓenɗon ɗiɗo tawi ɗum luutodiri ɓe famodiray famonirta oye jogitike ko alqur'anul karim mo wowli kon oye jogitike ko ceernojo makko mo ɓuri teddinde on wowli kon ɗo kadi en famodirta ɗum waɗi haray si tawi tu wawete yaadede famodire fotte ko alqur'an woni ko jogitete goɗɗo ɗon wonata tana o ko si tawi ko winni ko alqur'ana jogiti tawi kadi fof famodira ɗum kay ko tanano haray holli jogitaka hani woodi jogitiɗo no gasa woodi mo jogitaki ma ɗum fof jogitaki kon ɗum noon wawata ha en fof meɗen wawen ñaaɓitorde o alhaal ɗo annen way oɗa lundi ma ona oɗa lundi kon ɗum hisinta e ngeɗum ko jogitogol nde jogitorode sunna nelaɗon e faamu safo ɗiɗo ɗiɗi ɗum wawata hisinoyde ko waɗi sunna o firayde wonde jaaray ɓeyne ibnu abbas ɓe maati wondema alqur'an ko hammalu aw jom geje ɓuyata no wawa ƴettude kono sa ari ka sunna o wondeje tongay geeke ɗen faminama ko ɗum ɗo fanda si ɗon kadi masale a ando e sahabaɓe nde qur'ana cippi e mumen ko honno ɓe gollitiri o nokkuɗo ma ko honno ɓe firiri ɗo haray a yalti e probléme kono ka ɗum ɗon woopiti wohiɗa mari faamu miɗo mari faamu a ɓura a wawata la yumkinu laka an tulzimani fahmaka a wawata waɗɗinami faamu ma on ala ayi dalil wala ayi asas ɗum waɗi lurral ngal si ngal hisete ko ɓeeɗin ɗon jogiɗi ɗum woni alqur'ana e sunna e faamu sahabaɓe o wi وقال عز وجل الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد لو سبب آية أدقل مكوندما في القرآن أيضا المحكم والمتشابه كنون هم فعلا التشابه ويأنه الله نزل أحسن الحديث Allah tabaraka wa ta'ala tippini ko ɓuri moƴƴude ko ɓuri laɓede e kalandema haala e yewtere foti ko ka tarkibji alqur'ana ɗin hakkunde hurufaje ɗe eɗen andi a yana eɗo sha'irujo ndara tawahi mo markete kon ka haalaji makko tanafuru huruf ka wondeje ka jimi makko tanafurul kalimatu no ton ka wondeje ko tanafuru fil ma'ani haala yingi a famata ko honɗo ƴettiri mana ƴetta to pooɗa seeɗa ukkoye goɗɗum ngo gimol gotol tawa sa jooɗi karam famirta ɗum noon ala ga tawa piyodirta hina kalfeje ɗen ko ɗe ɓadodiri kon piyodirta wona kalimaji ɗi wona ma'aniji ɗi ɗum waɗi ko nde ahsanul hadithi
وينون كتابا متشابها أيوة كله دعاء القرآن كدي نندونه هنا وندما وجيبا يوني مودو هند نندي كون دون نندي مايره ñaawoje den no nandi hono woni kadi honno qissaji din no nandi ayaydo suratu ash-shu'ara tawa qissa annabi nuh alayhi salam yaha e suratu go tawa ton ka tawa hino nandita e kadi hino jogondiri piyondirta hono woni kadi ka ñaawoje jonnon ari no keli noneji tati en fo wallindiren ha ronkin hebude wajhu yodi piyondi noneji tati e odo ko te kon attashabu no ari arano on wasafahu bi annahu kulluhu mutashabih do ka qur'an ko ko mutashabih Allah nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan hollinde fo mayre ko de mutashabih tayyib wasafahu bi annahu kulluhu muhkam hore mutashabih e muhkam no ari aya go tawata no lur holli ko si hunde woni mutashabih ranande muhkam e on aya don mo feddiro nane ka suratu ali imran do o wadi ne hondum bi annahu kulluhu muhkam o wi kitabun uhkimat ayat e fo mayre ko de muhkam tayyib tammundu wasafahu bi anna minhu ayatun muhkamatun wa ukharu shabihat hono yaltirten do haray nal qur'an on no pioniri ko do cerno be karmo ko ben arata anda e fo no jangure ko o fotata de duwadi si odo imam az-zurqani al-maliki himo arado inni wala ta'aruda bayna hadhihi al-itlaqat be si fuddi kama inna de la ta'aruda fuddi jokkitaade do sila fala jangude a janga ha bata jangay be tawada mari tasalsul kalimaji din e maaniji din on ma e joldande o inni dido itlaqati ji tatino di pionira wata goddo goor inna men ayeje den fo majje de sigirama gode mutashabi daade fo majje gode muhkam be mutashabi ko mutadaddan yata wondeje aslan ari kadi nokku go ko de mutashabi goddo go ko muhkam holli dun non kadi yarata e wajhu goto be e diya bawoji o inni dun alata lianna mana ihkamahu kullahu wa fana e wongol mayre de fo mayre ko de muhkam annahu munazzamun rasilun mutqanun matin wonde ma hinde yubbodiri yubbande yeddunde hinde diggidi gande tiidunde la yatatarraqu ilayhi khalalun lafdhiyyun wala ma'nawi ayata ka alqur'ana tawa do no ella no wadi do halfere ma firongo do no mari ella fo munno ko muhkam no yeddi mojja non no diggi no mojji si tawno nu alqur'ana no na khalal lafdhi ma ma'nawi no wawto no hebade ka alqur'ana ay be dina be lannino de allah ko be geraadi be naatiri façon alhaaliji din fof wadugol e sikke mayre innugol nde timma hinde duyti wonde je sa jangani cernobe go ko be ruttata subuhaji ko attibe e windi fi alquran sikka har be dani si be windi be din subaji mabbe asla innugol wonde ma qur'an har men adonde windede ko windano go dammi go nyaami dum no yarini enen do hande ihtimam marande alquran o iden jodo adam mo nyaama alquran goddum majjiray si sahaba enen do e jogori non dum jettalge haddil ko sahaba en weddi do alqur'ana yeboro sabu dammi ko nyam mana sa jangi subaji wonde je wadata fi yusaru hawla alqur'ana ngalday ko honno kono ko hondum ko bi mana si tawno non dum do no waawto no nafude ka alqur'ana dum woni subaji mabbe din dole qur'ana en buradi haray no hande en heddora ko wi'engino do ko qur'anare men den ala ka be rewaade idan dimmunum o inni ka'annahu bina'un mashid sandari ndawi ay tun ko maadi bantandi towuli muhkamun tawakati ko nyenyandi mahode mudu yatahadda zaman tawata kadi ndimma don inna woni hindi dartaade jamanu go mimmi daroto kala zamanu feddungu hingu wondi e hendu dum hendu no ndiyam no duudi kala alhaali tawailan do accammi kono alqur'ana way ga no woni wajhu arano wala yantabu tasaddu'un wala wan lo ata alqur'ana yata hawi e do no lo iyo sanze ma dum do kuma korni yo mojjintinde fi yo hesidu ala tardaduhu yazdadu fihi tajammula kuma kala fu'itida ta yo futita on sa inni wa ma'na anna kulluhu mutashabih ay yusbihu
بعضه بعضا في إحكامه وحسنه وبلوغه حد الإعجاز كلا بقول القرآن هند نندي دو كنا نور أوتا إنه لبا إيون قول كذي كلا آية نترون كونه كمعجز ونقولك كفي ألفاظه ومعانيه لو كذي كونه كله متشابه في هذا الوجه كلا كجتير لا أتوي كونه معجز آية مجد لا تو ودوري كانوا كم ما كي كبوري فندو دكون حد الإيجاز أنك سورة وجي بجلو وآية جلو كوني دوما وكتن كو آية جلن آية جكاري جسي دتيب ملي هنا لو كون يتحدى به آية جتك وني أقل سورة كا آية جتك كا إنا أعطينا كالكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر كونو سي ان وي كو آية جتاتي هلا لي آية كلا امودو وانا او على إيجاز مكو ممري كلا آية كوني بيكو إيجاز كونو بونو أندرتا دون كو سا إتي آية كونو غادي غدو كلمة جدين كد إتا آدا ما حرف رادا وندك ولو أندرتا جا كده وني دو كونه موجز كده وندو sinaro dun sen inni no aya goto no yona ino goddo gon wayinde min gadi mi inna thumma nazara no to goddo inni thumma nazara kanka do inna hada mujiz ma dun hada yutahadda bi kono fono wawi yude thumma nazara ka wawata kono ittugol thumma nazara ga woni do ngadda goddum godon no newo yettugol yewtere go bakinira ha thumma nazara hebo nerto nde wona mujiza wawata dum wadi o wido ne fo mayre sa يتي آية نتاهي نندي من حيث الإعجاز في ألفاظه ومعانيه حتى إنك لا تستطيع أن تفاضل بين كلماته وآياته في الحسن والإحكام والإعجاز كلا بقول القرآن ونقول ما يكون نينيان ونقول ما يكون معجز أبي يقول أتون ونما كسا تجي أنا كودل تجي كودل أساكي تيرو أنا كنت هوري ده ونو ده وندوني أنا كيارو دعوة كو غوتو وني دو wono alqur'ano wa awesa taji ko do tun a hibbi do yugol non goddo go ara yetta kundo nako kundo woni hore kundo hikki don kundo hikkino don kundo hikkino don kundo sinara o wadu video o yiltiti o nda kanko dum wa daga ko dum wadi kala ka yaruda alqur'ana on foti ko lema ko dow mud ataway ko yahande wote amma wongol mayre ba'dahu muhkam wa ba'dahu mutashabih فوانما أن من القرآن ما اتضحت دلالته على مراد الله تعالى ومنه ما خفي دلالته على هذا المراد الكريم فالأول هو المحكم والثاني هو المتشابه ونقول كارمو كوبين هبه هم في دي ما دون اي آية جدو هيدي فيني دلالة مجون واضحة الدلالة دونو إنه أودو الهالي كده هنو كمحكم ونقول دو فاماكي ko faanda do ko fo hewtanali faamugol dum madum dum do dey ko min ilmi al-ghaibi wongol dum do be hewtanaka andaka do on dilala mun don dum do wiyete ko non mutashabi en hebi minhuma huwa muhkamun wa minhuma huwa mutashabi di al-haliji do tati di piyondiri di do piyondira ko wadi la ta'aruda bayna hali qur'ana piyondirta qur'ana e sunna piyondirta ka siday dum piyodiri wa an woni famali yildi to ka illa ma ndara ngasa famali ko na wolede ko go ma dum kon koy nuda piyodiri don sunna no gasa goddum e mun go ton sellasla si sellano ngaray yaandu wa ille di mojo mano gasa woni ko crei dum don indi ko nela do maki tawana nela do maki si ko nela do maki to piyodirta idan ko dum woni wongol Allah nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan do wondema yusbihu ba'dahu بعضا أنسى إني كتاب أنزلناه إليك مبارك وقال عز وجل كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب وهن آية أنتم بتأينكم بركة الاستغلال بالقرآن الكريم نفيني له وندم الله سبحانه وتعالى وجبيني أن الله صلى الله عليه وسلم دفتر بركنان كون جبيني لانون كل يدبروا آياته قراءة أقول ليتدبروا آياته دبروا عفوا لتدبروا آياته في يوم كسكو آية جماهيرهم أوي وليتذكر أولو الألباب إلو بيجي ونكو القرآن ونكو نتبيني لا سيدون دو ووبيتي خرايكو إلا ونقول نونكو القرآن كمبارك سيدي سيكي تراما دي سيفو ريجي دو دي فيجو دين دو فو كارمو ماكي كلام نما نتو
honno kan kala nema ko jokkondirɗa a battinoray muɗum kala ko waɗɗa gurdam maɗa ɗum ɗo hiɗa jogodiri e muɗum moƴƴa a battinoray siforeji ɗum ɗon ɗum battinayi e maɗa ko ɗum waɗi sunna on no mari ihtimam ɗaɓɓugol jaatigi ga falyanzur ahadukum man yukhali ya ndaru jaatigi mo ƴettata o waɗi ɗon a battinoray mo tayib sa waɗi ɗon alqur'ana sahibuka jemma ma e ñalorma ma gurdam ma e jikkuji ma fof ko alqur'ana faalaɗa ñentinde andi a heɓay siforeji ko nde sifitora ko heɓay hinde sifora ga ko nde rahma ka wonanayi rahma wonande jiyaɓe allah ɓe ɗum andi si no jeeya e rahma en heɓuɗo julnowo en waɓutuji heɓen julnowo en qiyamul leyl heɓen julnowo en naafiro hara ɗum no yeƴƴi ɗum no foti ɗum no wawi a janggay a heɗo to haronga tawa saguma koye continue ɗum sa yeeyi ande ɓawo imamuɓe ɓe ka kaaba a heɗitike ɗon ɓe jangga ha hon ɗum nan rahma non yurmede allah tawgol a wuura e on alhaali ɗon no woodi e zamanuji woɓɓe ko tawi ɓe ala siga ɗum few ka ala zamanuji e nokkeeli goo kadi an a heeɓi ɗum on wonani o yurmede ka wonanaale on daroto juulon ɓaawo makko ɗon ha nde won allahu ɗum koye rahmatullah on wonanayi on kadi yurmede o wonay kadi cellal moɗon o wonanayi on honɗum barke wonande nokkure nde kala ndema ko alqur'ana sifora ɗo si tawi neɗɗanke on jogitori alqur'ana janngugol gollitira nde o heɓay siforeji konde siforaɗo haray ɗum ɗo woni hon ɗum samara jogitagol nde waɗande hon ɗum ɗimmo muɗum ɗum waɗi so jogitongel ga kayre kadi nde accoytamo yeeso en hewta e ɗin hadisaji ɗo qala almuallifu rahimahullah وقال الله عز وجل وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرى وكذلك بانجنا إن هندو فانون دي تبقى القرآن الله سبحانه وتعالى فنسيتي القرآن دي كلا كمباجي كون يمودون فيه هندو فيه يمبه بواجي تون ونا فيه يمبه بواجي تون بطلون غو كتاوة نادو ونكفانا تبقى الماينة ثم إن الله تعالى ثم إن الله تعالى باورون فوق الله سبحانه وتعالى وعد وفدي لمن استمع إلى كلامه ونند أن هدتي له يوتر مكون كانكو الله فأحسن الأدب ومؤذن نيدي كهدي تقول عند استماعه كهدي تقول وودي لدم بالاعتبار الجميل تسكتان لبان ولزوم الواجب الاتباع ñiɓugol e ko waɗɗintinnagol jokkugol alqur'anul karim wal amali bihi e gollitirgol alqur'anul karim allahu fodima on ɗum an yubashirahu azza wa jalla minhu bi kulli khayr joni meɗen wonay ko weltinirimo kala moƴƴere wa wa'adahu ala dhalika afdala thawabi o fodimo ɗum kadi ko ɓuri mawnude e baraji fa qala azza wa jal walladhina ijtanabu at-taghuta an ya'buduha wa anabu ila allahi lahum al-bushra fabashshir ibad الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب آية ونو كون يود في مون كونو كون القرآن الكريم كون يود مون أولئك كرنو ماكي فكل كلام ربنا حسن لمن تلاه فكل كلام ربنا حسن لمن تلاه ولمن استمع إليه كلا جنغول القرآن يو أنو كلا حال جوني ميرن كانكو كلا باكا وننده جنغول ريو ولمن استمع إليه كلا نده هدي لون وإنما هذا والله أعلم وفيران دي نقول فانا الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه هم فانا يمول يرلي هل في القرآن حسن وأحسن وقبل قليل قرأنا قوله عز وجل أنه نزل أحسن الحديث فكيف يقال هنا الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أحسنكم من أفعال التفضيل قال بولي نودي كبوري نودي كبورا إن هرنا نك القرآن نندو هر القرآن رين إن جتنا بلان مفاتيح جتنا تون آية غوتا وسورة البقرة آية غونو بوري أوكا سورة الفاتحة إن هرنا نودي كالا لنا kaya to ha gaine on sai o jabano ruwadi ha o immi fa kullu kalami rabbina hasanun liman tala wonande kala jangudo alquran foko o labado andi do adali afadu tabbin o fowno labaga o wi kadi wali man istama ilay kala hebitido do wa inna ma hadha andu ko fanda e odo yugol yattabi'una ahsanahu ko sifatu qaumi ko sifore yimbe
إذا سمعوا القرآن سبناني القرآن نجنجه تتبعوا بجوكي من القرآن كان القرآن أحسن ما يتقربون به إلى الله تعالى كبوري لبيد إكو بطرتو الله سبحانه وتعالى هنا القرآن أولي كبيته حسن أحسن وكم بوني سبو دندرتون كو بطرو الله كبوري لبيد الحاليجي يلون عندي سيقول نادي كتو بانتيك غوطو نداغو كو يورتو سادغو تاغو ومن يعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم كونو hino wodi ko buri dun do dum woni yaafagol mo no buri dun non kadi no wodi ko buri dun kadi hon dum moƴƴagol e on boni do ma yaafidama moƴƴirama ko woni martabaji yelu tati wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqib wala in sabartum la huwa khairul lisabirin do en hebi ko tawata hino daganibe dum no dagi goddo bono e ma yottoda bawo dum don ben don be sifitori la mi yaafi kono no wodi ko buri don ko alqur'ana buri mantude yo yaafu wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur faman afa wa aslaha nadi afatu wa aslaha fa ajruhu ala Allah be do ko ido alhaliji be darata be jetta ko buri towude kon e maaniji kon ko buri towude kon e jikkuji moƴƴi kon ko dum be jikkinorto do hollali fil qur'ani hasanun wa ahsanu fil ayat dum do woni maana mo cernojo on yaari e mudum ko wadi haa inni sifatu qaumin idha sami'u alquran tabawu min alquran ahsana ma yataqarrabuna bihi ila Allah mimma dallahum alayhi mawlahum alkarim imorde ko Allah tindini be imorde e jikkuji moƴƴi yatlubuna bidhalika ridahu ko be wadi fadum ko dabbugol yardu e Allah wa yarjuna rahmatahu hibe jorto kadi hon dum yurmene makko sami'u Allah qala wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun do hino wodi ko te kon si alqur'ana jangama yimbe tato mo tawata ko o sami'a faqat wa hunaka mustami'un wa hunaka munsitu ongelike alladhi sami'a qad la yatadhakkaru wa qad la yantabih sami'a faqat on andi do nanugol e hedagol e deƴangol yewtere no serti ko dum woni do nanugol yewtere nden nyaawore duuda jokkude dum ko wadi sa yalti do skawno nanudo musique ko yobante njoddi hedi do musique harayno tanano ton ka hay dakkuda ko uddira no bidin hewtoyde nder woni dum do wadi taake tatbiq e di telephone jiro yo goddo naatu ko Facebook o inna do dey mido wawi nanorde e hoore ko kanko woni naatu da dabbi to yande ayi ay ton fiiji tata ina fekkina tin wannati kana annati serti ida feddude do goddo no wadi bonnere afala kan hedade anano ta ko ayi tawoy to ngeli o wi do qur'ana on sifitori wonde masibe hediki alqur'ana be hedi totonde woni idha quri alqur'an wa yamiri kan fastami'u lahu hediten sonti hediti kende no serti e si tawi o nanude do woni ko aranundo wa ansitu on say de anonde hedito de itana accita kala ko soholinta wonde je dawa heditade tawada jogiti telephone ma wonde je kada darorde don ko heditade go baydo ardo woni ni hediti ka heditade o hediti be dum ari do kono de jangol ko na yewte don hedi ko no beydi e hore hetta gongo dum wadi Allah subhanahu wa ta'ala o do cernojo non o wi en do baybe nani dum do fa kana husnu istima'ihim labagol hettagol mabbe alqur'ana o yab'athuhum ala tadhakkuri fima lahum wa alayhim dum do poodi be immini be yobe anditu konko wodani dum morde baraji ka alqur'anul karim wondema mo wadi hunde kaare mari moƴƴere dum do be andi ja wadugol dum do ko moƴƴi wadugol dum do ko Allahu yidi e yido ko honno alqur'ana ja taskitorte ka tatadhakkaru malaka ko ya andi to e nder ko na jangude kon ko hon dum wodamma bawo dum don gollitira wa alayhim e ko fawi be kon sibe wopintini de golle yamirade do ma dum be acci ko yamirado ma be yani e ko hada do kadi hare be anday ko dum fawi be ka wondema be golliray do hon dum ka yamirore joddi mum on be anda ko dum wodani ka hadore kadi rentagol be woddito dum wadi cerno makido wa sami'u Allah qala nahnu a'lamu bima yaqulun wama anta alayhim bijabbar
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد لو كدي باو بنande dum do be andi hoddum Allah subhanahu wa ta'ala kino andi ko be woni e wadde no andi ko be woni e gollude e kadi wondema honnum fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id kombo waji torto al qur'ana ko hulo kambaji Allah holli si tawi hulata haray lanni o waji torta o hasan ahsan mo fidduren do mo wawo firirede tawgol hara wana ma ana mo cerno yaade hara ko faanda e hasan ahsan ko laysa ala babi wondeje dum ngaray tawata الذين يتبعون القول يستمعون القول فيتبعون احسنه تو في رتاكه كو بوري كون لابede hara ko bimana yattabi'una be jetta ahsanahu ko laba kon e yewtere nde ko wadi non dido afalji hidi ara hara wana e dambugal majji di firirtaake no ngeli ke wadi simo go inni e gimol makko tamanna rijalun an amuta wa in amut fatilka sabilun lastu fiha bi awhadi wonde ma be gono yela de maayi be andu non sim maayi gadi na min tu won tongo mi taw yaay taw be ataw da taw inni kanka dara dum ko none ida ammati al bawla ba anno balwa khaffat ka bimana aray na duma wonde do fi mun juldo wolan ko suara wona gerde do fi mu si a yamiri so yelani gela mayde si mi maayi to lastu fiha bi awhadi do wetaake do bi awhadi ko fi babihi ayinde do mi wona ton burdo wet wonde goto wala lastu fiha bi awhadi nami goto ton atawa mi tawaye ton wobbe dum no ara mojja non kono woni rikadi aya qur'an wasayujannabuhal atqa be inni wondema ko faanda e mudum ko attaqi faqat na atqa bi mana burdo hulde Allah wara ko faanda e mudum ko Abubakar radiyallahu anhu karma ko be go inni na Abubakar faanda e ayaw pour wadi sa ari do ngiyata do sayu jannabu al atqa bi mana al atqa ko uro hulde Allah o wanno atqa nasi tilumma di ko man atqa nasi billahi ko Abubakar si afiriri mo Abubakar do hande kadi fa huwa ala babi bi mana af'alu tafdilun awi ay do ko uro won hulde Allah si tayna Abubakar faanda wa sayu jannabu al atqa bi mana attaqi sina dum hare attaqi gondo na to tagayo se wi do atqa ko bana ko buro hulde Allah hulobe Allah heddi be nato e sayu jannabu hal atqa haray se firiri mo burobe hulde Allah be ngandi no wodi hulobe Allah kam no wodi kadi burobe hulde Allah haray burobe hulde Allah be tabindina nama be nato e kono hulobe Allah be gondo ko wandi do ngare ko atqa ko bi mana honu taqi tawi janna bolaka ko nato ko hulowo Allah wana burowo hulde Allah no kono sifa ndama e mudum Abubakar radhiyallahu anhu wano karmo ko be tafsir go yaari haray don no sellaka wiyen al atqa ko hulowo burowo hulde Allah bi itibari annahu atqan nasi ngelike نعم وإذا قرئ القرآن فاستمعوا ينفجي وقد أخبرنا الله نعم وقد أخبرنا الله عز وجل عن الجن في حسن استماعهم للقرآن يوم مدن بانغيناني ان يوتي ان كدي همبتي ان في جناجي ان كلابغول هديتاغول دي القرآن واستجابتهم لما ندبهم إليه جابغول نوتو كونكو الله نودي بي كانجي جناجي ان فادي مودو ثم رجعوا إلى قومهم باو كدي هديتادي دي هوتي كيم مجيون فوعظوهم بما سمعوا من القرآن بأحسن ما يكون من الموعظة جناجي دين بايدي هوتي كدي دي يهدي واجو ييمbe majjion sabu ko dinani kon alquran ko dinani kon ka alquran waaju bungula beede e waajuji din kadi dare ka Allah subhanahu wa ta'ala yawti ndo qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba wondeji wade ha goddo hedito andugol ko wona wolde ko hunde hawninde oye isma kalami fa innahu ajabu hedito ko mi wolta ko no hawniya o hedito to gawe to dal yimbe no yidi ka ko hawni hidi ha wongiji di no yidi sigado yo wiye tum hawni ke kanji gadi di fuddori do sami'na qur'anan ajaba hedi di din kisan watana joni yili muranni kon dum woni do yahdi ila rusdi qur'ana fewna e faade tindina e faade pewa fa amanna bihi bay woni rini
من قونجي سأندي هون كبيه والكياء قونجي ولن نشرك بربنا أحد وعندي حسن الاستماع وديقا ودي قول لي ولن نوبته مستمع فانا باودا ko tawso nani tu wowlama o gollitire kanji ko dum do woni ha cerno sifi ko husnul istima e hore dum kadi no jeya e husnul istima yottingol kanyum kadi kono an khairatuka qasira mo jereji ma ko e hore ma di hatti bal wonde sa yalti ga ya sa susta wolde go afuto wolde dum da andi wobbe go sabotama bayi dinama sa wajo to yanko julirde imna do kad no waji kono dum do ko dum ko al khairul mutaaddi mojjere sinde yottoto e tana ma tun ne buri mojjude mojjere hedditunde ma do ghaliban wonde jaro e yara ko al haliji do o wi wa qala azza wa jalla wa idha wa sarafna ilayka nafaran min al jinni yastami'una al qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu to hunedi min jande qur'an no jangede hedito deja falamma qudiya wallaw ila qaumihim منذرين هانيكو مجوغول هيتاغول ماجيوم بودي دي دونو قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم فرندو دعا وند هدفو كجانغول ميدن القرآن إكا فيرغول ميدن القرآن إكا ساكتوغول ميدن القرآن كيوتو هدفو أنكو ين أندي يمبين أن القرآن يهدي إلى الحق القرآن ديكو فونا دي غونغا ونافوتي ميرغو جيتو sakitugol ton e jaabu ma fof ko si kaari no weli hito kaari ma la hito la bango on don haaju ma ala e andude ko wona e gurede don ko hadaf mum on jaako al ihtida'u ila al haqq wa ila tariqin mustaqim fikiro ya qaumana kunu yimbe ajibu da'i Allah wa aminu bih yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim kurno woni hadafon baawo si tawi goddo wuyi do ko yo taw o dado ya yite idan tari o yo goddo hiso yite ngen gondu ko alqur'anare ne kayre woni ne tawata si tawi tun en notike noddido noddan do Allah woni annabaji on nelaado sallallahu alaihi wasallam en gonginimo jommede yafanno bakkatuuji didi wadde baawo dum don o yafano o danda en kadi hon dum lette musude den sonti dadi lette den ko aljanna hare woni ko habbi ko wadi dum do fof ko tindinta en enen kadi jaako ni alqur'ana hede torte jaako ni alqur'ana jangirte باورون وي وقد قال الله عز وجل في سورة قاف والقرآن المجيد وي قال ما دلنا على عظيم ما خلق بمعنى أبنجنني إنك سورة الكهف كونكو تنديني رئين يمونو قول كونكو أتاقي من السماوات والأرض كم مولي إليه لدين تنكو نجانو تاقو مونو نونكا تاقو نجانو نونو ونان دي تسكي تروب ونستوي bay anjan didi dum ida yatun dum do ma da sika ko simple fi honni ba adi yato no uri kay ne no ko adi sey adi yani ko simple ni ataw